hare julbe seedi be do hande khalifa de fouta alhadji abdul gadir jomfo jallo president coordination national fulbe hali plan alhadji ansani bari gouverneur de mamou représentant gouverneur de labe ligue islamique régionale de mamou ligue islamique régionale de labe ligue islamique préfectorale de pita hare men ko bismillah me ko toli mere kasoudou fouta alhamdulillah rabbil alamin che fotti do e hore fi lillahi wa rasuli hare ko e wetta mo alla do ande hore mere do ndani hare be magi ko bismillah mo ko toli moro alla ne ande du sur do fudama wona ndu do du wori do piji bon e baro kono mo lima e fudra e go ko du do wori go hare en tolike fi alla hota anabiyo ko heddi fudda ko ye ndano fudore e ne fudete hare ko watti do hare juuri no e baro soodu timmi soodu timmo e soodu labe hare e soodu basgine e hottu gine e fore hare ko tabbi ga be den dun do ko wadna ko fi fuu lagine fo na fi fuuta dum hare ko anga jullugol min weldige be duuke